Voyage gadi ko woni an son fayino ma de kewda han ko jalde kam ko gonduda haydar ha ko woni haydar ala haala ko woni bodo yeso gayno bo wolirni burti e leji wonti haydar ala yero on dara kay an gayno mbaada wawde jalde ni ada wayni en nyangude on ko saabi dum ahanan kam ko gonda dow ko woni ko haydar e haydar nar wayni en yero ma to mi finan tan a finan ar baggi ad jodi ar baggi bi a finan yero hanan ko gonduda hanam ko gonduda yesma ko gitta dum ni walla jiddo hulbindem ka natudi dem yo Allah heedanam cigano ka natudi yidde ni yo Allah heedanam yo jon hamma yewtu walla kam jala kam mi findani tan ala yero mi sikkiran ka natudi yidde ko dum gonduda do nyangal burti andam ko gonda dow ko yumma tan nenam ko wadi mi hersu tan mi hersu ko woni mi hersu tan ko woni no ko hersinma mon da delina boloji ngay mi yimo mo rendino bagasuji ko woni mi hersu ko arandi tagal dewgal ngal ha joni mi yeyi non gaydidi en tottiro mi dépasse gile nden ha joni mi tottiro hen dépasse faami e joni non kaliso gasi min mi andano kaliso gasi ko tottumomi ko mi andano so taw ko gasi kaliso gasi non o fini hande o wiyomi rokkumo dépasse o jewmi to moftunomi kaliso tawmi ko gasi wi mom kaliso gasi hande mi ala dépasse o furi kam kanko dum kay jaranga on furoma hen furi kam o wi ne daga ene jogone was o wi wa wonde galle o mo jogome on jogoma on foti jogade mi wi mom mi salaki wi mom mi salaki jogade kon ko jeynomi e gaydi ko gasi yo muñanam a fam wi mom yo muñanam après min mami jeew kari hol mbarami ham yaha lumbol amara mi ubiye mi nodde Samba Letto Ba a fami o so mi noddi Samba Letto Ba on wawi yeyde gaydidi kadi tottomi kadi min waddire dépasse kadi ha afiro woddoy kadi kono o jabandi ko dum woni ko reni nar baga sana mo laabi ko kanko no ittirani anga gaddanor hande sa addani kay dum ko haydara walla kanko yon andi aduna on fori waddude ma masala kay ko haydara min on ko moftum da en mom ya mi jeewu ya après mi addu dum ala accuram ya mi addu ya mi tottam o wallitiro o upma deja kadi gittani yeso mango yers esmi yaha mi wotto yo galle dum yersinaaki ala tan mi yaha mi wotto yo galle jom wuro ada suusi yaade gottoyda wur galle jom wuro so mi galle amen babam ridda kam mi baba ya yara dum do gottoda bamma ga hen kadi ala ko batta e dum
ɗo gottoɗa mbeɗen yaha mbeɗa addiya ɗum ngala dépasse ɗum tawi emi so ala hande mi mbeɗa jogui mami yaltinoy mi yaha mi addiya noon mbatten wona anani ittani yeeso ma gannen elle cukalel ya tunni hen aɗa ɓaggi yeddeji gerti tan mi yaha mi addiya so bari kon yewtan baali jamda pare mi adda addiya kalis o anani jarani ala pour mi yaha mi addiya ɗum Eh. waɗanma hen tugom bab bab baba ngam boy ngono da pofta ser lelde ila ngono da min de balɗe ko wayde min de balɗen ɓenni ɗo woni yantere ɓennunde ko koyɗam de ɓe jaaɗat ɗin kilo jaw ha mbiron kadarade waɗi kadi saha nde ɗum ɓenni kadi ko ɓeydam ndu musa ha ɓooya kadi ɗum ɓuuɓa seeɗa halma haala ngani ewa e joni noon ko noppamɗi e hooram nde muusa noppi ɗi ciiga ha waya ko gandanɗa wonko woni e nder gandam hene ene naata e noppam ɗi baba sa heeɓi hono ko way ɗum noon ɗum ko tension addata ɗum noppi ne ciika ene nanga hoore no muusa ɗum ko tension te tension so arema poɗɗa ko heñade yaha dispensaire ƴeewa a hiska yeehi toon mi yeehi mi yeehi to docteur Diop o ndaari min no feewi eyi o yiyani hen ñaw o wi hay ñaw goto yiyanema o wi hay dara o seeɗaki est ce que a yeehi to goɗɗo mi yeehi ko wi mi yeehi to docteur Bari o wi kam hay batte ala hen mbaɗi kam mbajo ɓe mbaɗi fof o wi hay batto yiyani e ɓannuma hen ko fate ñaw kamɓe ɗiɗi ɓe fof kamɓe fof mbiɓe jeyani ete kadi ɓandam ndu ko woni hen ko min tan Allah gandi min kay ko ɗum ha e men wiide ko ɓe jeyani so tawi no ɗum ɗo wona rafi docteur te an baba no mbaɗa wonde guerrier ni e wonde jambare ni mi sikki korte ala ko mbawi ma toon kadi mi hulani neɗɗo wawa dabrudemo kadi yanayma joni ɓe mbima kadi an oɗo ñaw wona ñaw docteur mbimi mo cakkitimi o hay radio o waɗi kam mandel hay radio ɗum noon o nanni kam e hunde wotere fof min fof nanmi toon kono hay batte hen gasani ɗum noon baba fuɗɗima hulminade kadi on dandi ɗum jogori wati o rafino wayema ni ɓe mbiya wona tension kadi goɗɗum sooma hema a min de mi jaggani ɗum ko korte walla ko dabare donc noon neɗɗo il faut tinirɗa de baboy wonta dabare kam ɗum kam mi sikkani ɗum noon kay ala hen kañum kay manel mi anda ɓinguelam no jogori wati a tampi noon seeɗa ganduɗa hen a tampi baba daram o wula andam du kadi saha kadi ɗum dañato heeɓi kolle nallaran fof to lelde nde kam aɗa jooɗo ha ɓooya seeɗa wawa jooɗade no fewi ɗum wiyatani ɗo wona bawɗe jooɗade no fewi nden mi yiyama ƴewama poɗe he mi adda hen somi yari poɗɗe mi tuurat hay ɗum kadi a tutat mi tuutat ɗum gona yiɗɓe poɗɗe mbaɗa kamɓe mbindananima ordonnance ɓe mbindani ɓe mbi koɓe jeyani haydara mi yiyani haydara wawa windude hunde gandum kam dabare jaggatama gam
ala tan tawi korte kadi jannata e ma kayma taw yurnita noon de yurnita no feewi jogori faade mawrul ma no waɗa suutal muɗum awa yettu way ora wawo yettu jeey yero amu hay ko bere na tawaade ah ça va ko jëm ça va yow wali ni wala jëm ni ko ça va wale awa ma hade ma yaade to min siiri yaade nder wuro to min wuro ko min jaha e kalawa mo ko han nanta pulaar yero mbima mbodo sohluma hade mon yaade non nodda hawa girni mi yaltani suudu on ñin mami haalande seed kalis dépasse gonno do fudima gasde o heddi hen ko sen deppisimi hen yontere gasan haala mi yida non ujna capan jegomdi yo won temedere dum timani do semaine koy mbimami mi yida ko hebno en ngolo ko hebdide en goldo jodda ha kalis o gasa wima yero yaadu kalis mbiya ham kalis gasi nden non ko an addi me maade me ara me addani hoore me ma hedde kalis o ko yontere wotere sen deppisima gasi ha laabi ha wi cer jaha non sare yenno goddum jeeyda goddum sa yiloyo goddum jireeda goddum gadda batta hen gil gasani kalni ko totuma ko boyandi boyan koy ndum bami kalis min ngarmi nde fof tottumami ko 50.000 tan gettumi hen min mbaɗi hen kasseto dokkumi hen Oumar ko heddi ko hay min hawamin jogaki hay mbuudu ko 20.000 nangunomi tan pour haajuji amen di seeɗa amen sooda ɗum seeɗa ko gasi yero tan kadi yewi hama yero min ese holko jiiɗam tan kadi yeworo ham wuro ngo mum hay cuhlel muynel susa yawaade mi an noon mi anda holko jiiɗa em tan ha kadi yewo ham walla holko jiiɗa yeesam ha kadi yewo ham yero haydara ala ma haal kam ko jaworiɗa ham so mi wiima kalis gasi ke toon kalis koko gasi andi kam kalis mi ƴakkata kalis o mi hokkirani kalis o ko dépasse tan mbaɗanmi érection mbaɗa e galle ana haarata hawa wi gadde sadak ñallata ko ñamde mbalata ko ñamde heure garɗo foto jogui ko poɗɗa e ñamde e kalis so mi wiima gasi noon tan koko gasi jawɗa noon gadda kalis o hade timmude ko mane gasata e nder ndeɗo yontere nde timmata tan kalis yontere gasata hoto fat noon ha yontere nde gasani yiilo e kalis gadda mbatta ɗo guil gasani wiyam ko nde yontere gasa nen noon felliti wiide no ɓorno tuuba ne wona gorko feltan tan wona gorko walla jiɗna tumma ba kaddoɗa wudere gona debbo paya boowal ha yontere nde timmuto kalis o tawani minen aɗa yolbini yeeso aɗa wiyami kalis dañi jonte didi hande o wi joni gasa heddi hen ko yontere dépasse
yo wat préation yo wat préation mi jeewa yeede kadi gay goddi mi adda gila ɗum gasani min noon mi haaldino e Samba Letto Ba o wi kam so nde o yeeyi haw totti kam ujunnaje temedere ɗi o wi kam o joni o wonta yeeyde kadi yomi woppudo e lebbi jeegom o fuɗɗo yeeyde kadi hayso taw ko ngaari ou bien hayso taw ko nagge gooto quoi kono o wawa tan jonte ɗiɗi jonte tati tan o yeeya wona noon nenam wino joni miijiɗa ko wiiɗa yeeya kadi a tottam kalis a totta nenam kalis eyyi o wi joni gasa somi tottanimo o waɗat kam ko molas hankam nenam kam aɗa wawi worude makko ni aɗa ko woni ko a wawa ɗum aɗa wi tan aɗa worini tan a nena ɗumini a tampi kadi nayyi nana gasa suusa sa worini kay nayyi gasat a ala wi tan a ala hoto tawi ɗo wiiɗa ɗa yeewiya subhanallahi mi huccite nena ma wimo mi ala wimo noon ko ɗum woni ko kullata wiide noon a ala tan gasi ɗum ɓurti ɗum nana ɓurti nan diwre juuɗe ala hi an sa ñande fof sa yarini ma wot ko keddorɗa ñande fof tan yeeyde nayyi nenam kañum kalis o ko waɗat ɗum so gasi mi faade beye baali ɗi hi dende so ɓoyima daro so ɓoyi tan a daro nayyi ɗi jibinat aɗa jibina nayyi jibbinoji ade yeeya eyyi hankadi yoni de yoni ko jeeyata yomi tinno tan yomi wupmi tinno tan sa tinnima so ɓoyima tan to tinnade wona nanani kala mon ko so ɓooyi seeɗa ma daro ɗum ɗon tan wawi yantina mbaɗa seesa watte wona doole kanko yo woppe hankkadi na tampi a wawi widemo noona tampani nayyi ɗi gasa nayyi nana gasa nayyi kay gasi ñande fof tan yeeyde ñande fof yeeyde no heddi yontere fof yeeyde yeeso makko noon mi suusa yeeso makko saɗa wawi no waɗi yeeso ngo woni wayi ngo yeeso ko ni wayi a wawi ittude ɗum ko ni o jibinira so fi ñanggal makko tan e fiya napaso tan wonta suusde yara wala kulata aɗa waɗa seeka ɗum tuuma aɗan seeka tuuma a wat sees oppu tuuma ceeka ƴewa seeki tuuma ako aɗa hulli nenam koy joni so wimama no wima ko min wi wora yeey a tampi hankadi a tampi wora yeey kalis mo totta o yawi gasde gasani o wi o gasi ko kanko jiɗɗo ɗannade walla o jiɗɗo yaade amérique walla holɗo o yi ko yontere heddi hen yontere tan kalis o gasat foftin hoorema foftin hoorema an yoni hawa hankadi famani fof mi yeeya tan mi totto mbimi walla ka jiɗɗo yeeyde tan ɗum kam mi yiida hay Samba wi kam somi yi ari o jaɓatami hay Samba e hoore mum so ɓoyima tampuni walla tottirma nayyi ɗi wima hen naw tampi boma fof ɗaga garɗo e Samba i Samba ha ɓara hunde wonani watte hay joom nayi en ɓe wonani ɓe mbaɗata nayyi mabɓe ɗi saɗa wawi jara hen sees joom nayi en ɓe sinno woni kay tawa ɓe gayni sinno woni wayanno nde gay tawa Amadou so Diallo en fof gayni nayyi mumen haali gonga yo wadde gasi noon mama haw en ɓuuri hewde nayyi kono seesa mbaɗata wona doole ala mi heewi hakke temed tati nayyi ɗi no ɓuuri hay temed nayyi ñande fof saɗa yeeygo gasata joni an kay hankkadi a gaynini guila ɓamɗa yeeyde yontere fof kalis gaari gasi nayyi sappo tan jeeymi tawde sappo tan jeeymi taw ko keddorda an kay hankkadi a gasni sappo e sa rewi nenam ka gayno a yenata laaɓa ceerno a yenata mema leydi ndi mi haalanma kam ɓuuri ko ciññata aɗa seeka tubaji ma ko yero an saɗa haal nenam to gonɗa signude a seeka tubaji ma aɗa hulliri dey gorko de gorko wonani wayata hay gorko sirñinoto seeɗa suusa anko somo haalde yam o molas o fottini guite ɗi o molas sambi o molas so futtinimami guila kam molas normal wi kam sa waɗani ka jalto galle o min de mi yiyani haɗo hawa o halta yeeso ma ko halta yeesam to wadde gasi jooɗo saram kala nde o nodduma jooɗo saram mbiyam noon ko ɗama taw mbiɗa juuri o yettinam
tan mo ayan ɗeɗo balɗe a leerani hay seeɗa wirani ka jewni ɗo waajo ko mbiyata ko min leerani a leerani ƴewam tan e enen lebbi ɗiɗi ha lebbi ɗiɗi kuurɗi sinno jomum ko ɗannini o kam wiye e kono aɗa woni ɗo ten nder wuuro aɗa kay ɗakkitare ɓurata ɗum min haadi kam leerdani aɗa andi min so wontin tan ko probléme min e makko minen ɗiɗo ene réglo mais kanko o ɗaccani hay bamma ko deeƴi ewa gasi no wayi waade foof yo ɗaccu bamma kam suuro asimi ay ko kalten ɗo ko min mi ɓuranimo ɗum andude an ɓuuri kam ɗum andude joni soɓe Allah yettiniɓe dow jaam watno puyɗo andirta pija jewta mbaɗa ɗum comme no Haydara Moussani men minani ko ɗum tan joguimi ko mbeɗa haalanma kadi ko kalantumami ko an ɓuuri kam ɗum andude jinmi quoi par ce que aɗa andi boyo boyo mo jari dum quoi joni mi nuri oɗo Abdoul Samba Letto quoi mi wimo yo yenam gaydi ɗi quoi gay nenam ndi e gay babam ndi komi waɗa hen dépasse somi waɗi hen dépasse après ko heddi ko gara mbaɗana amen cassette quoi a faami yimina kam hawa par ce que min hawa kala ko jinmi waɗandemo tan mi yawa gay a hollori ɗum ɓenni fof wallahi boy wallahi arno fof ne seydi ko mbatta ko kala ko jinmi waɗandemo dille ko ni wayra mi yawat voilà debbo funtinere sabu voilà yew somi leli jamma o ñehlat kam ala nen wallahi o ñehlat kam mi welto billahi mi welto belle mo ganduɗa aljanna gonɗa aljanna gondi nden gonɗa e jeygol jona wurti aljanna joni wurti surtout dambordu ndu aha joni ha ɓoyi tan o ñehlami tan o jetta peɗeɗel makko ngel ɗo o nanna ɗum e noppam ndi tan o wutta hen so waɗi noon tan bandum ndu fof moƴƴa ala nen wallahi a meeɗi waɗede no so waro wuurani o wuurani feccere ɗo to gumɗe ko feccere tan piɗeɗi makko o waɗani tan min mi tinata o waɗa ɗum waɗa mo corok tan no ko waɗa o wutta tan o wutta waɗa wallahi gogo ko min mbiɗa ko ɗum mbaɗami wona min an yi Wallahi. min so felliti haalde min ala ko heddanten ala i on kay goggo ka haasira dote ma min ala ko heddantami an kam aɗa andi o ka aɗen ɗakkitare mum nde koko aɗa andi wino hakkillo ko hoye guila Côte d'Ivoire Ah. ndeke wonko heddino hen hay soko seeɗa nde min gari nde o burjiti ɗum ha laaɓi joni ko resi ko o yaadini hen ewo joni on kasi wonɗa koye sagginde aɗa andi maaro e gueƴe ɓaleji noon mi heewani woppude ɗum caggal kono malgré mbeɗa heeñi an tan heñare ma nde tan gogo hande a wasi ñamde an haajuma on tiiɗi de Binta Fall ko gartuɗo eyyi haade mum yettoyade il faut mi yaha toon so Won wona feere- ɗum aɗa ko ɗon gattoromi ha haɗoyam yo arno mbeɗa famma anani aɗa ɗo on kañum min mela probléme eyyi moƴƴi mbatta hakkille noon ko mbimami ko tan mi planko wallahi so waɗi noon tan mi plankima ɗum tagi noon taare mboɗo welte makko no feewi no feewi il faut mi waɗanamo cassette an mbaɗanamo cassette limama darema haala ma no feewi quoi darema haala ma kaset jiɗɗa ñande mbaɗa kaset weeli ha wuuro eyyi kono mi yiyanno hooram no feewi ngollo noon yaltina kalis de non mi yaltinat yaltin kalis yero kanta Mi sehlam yaltinat. ga min komi sehil maka so mari nangi walli ka ande won yaltini hunde non non mi yaltinat mi yaltinat allah no seeɗi mi yaltinat kaso ɗum ñande kay woni yo- ha weeli ngami beltima mbiɗi apprécié Ehe. mais ngollo lawol noon mawɗo feere mi yiya hoorema nde wallahi a yiyata hoorema kadi mballami boyo aussi boyole boyo hule ano suusa boyo mbaɗa suusimo mbaɗa so suusimo cassette o yonti addumo tan so cassette o yonti invite mo ara mami invite mo Voilà. kanko ara manel ara Voilà. e aysara ara Gasi. minen fof min gara mi sooda boisson Haala mayi. mi sooda ñameleje e Mimi. guertode min juuɗe guertode pour so yeehi ha kikiɗe yimɓe ñama guertode ala ko probléme kalɗa normal waɗ ɗum ehe sa ari ehe wat systéme o Ehe. madde guitare wima ha weela Ehe. invitera boyo Ehe. sono joué pari noon Ehe. nawmo côté tan mi tawmo toon a kamen de jeel boy jeel